Wonaa neɗɗo fof yiyata neɗɗo ne jogii fetel no fella ara e mum. Ɓe mbaɗi ɗon ko cuusal manngal. Ɓe njaggi ɓe. Arde hannde ngadda wuyɓe, ngadda e ɗumen gendarmerie, aɗa jogii pistolet tati. Mbiya ko ɗum ɓe njoginoo. Cuusal waɗat ɗum. Taw aan jaaɗo haydara alaa, so wonaa wappaade tan haa maaɓa joomum. Aɗa anndi hulɓini. Eeyi, ko ɗum tan, so a ƴeewi tan, ɓe ngara tan tawa ko bannde pullo ɓadiiɗo. Tawa tan komo ngannduɗaa, an anndu ma woni ɗo. Wadde kay ko yimɓe wonduɓe e koye mumen mbaddata ɗum. Wonaa jaambuuru. Won heen jooni kala hannde gujjanaaɗo e diwnuuji men heen, no jogii jooɗiiɓe, so a wujjanaama, ɓe mbiima addu nanngam, min mballu ma, njiita nayi ma. Ko ɗum firtata? Eeyi, ɗum ɗoon waɗi heen ɓe ngannduɗaa ko yiilotooɓe tan, ko yuwnotooɓe renseignement tan haa njiitan ma ko heen nguuri. Ina waɗi heen ɓe ngannduɗaa ko annduɓe haa pari. Annduɓe haa pari, mbii ma noon. Walla tinɓe Samba en, Demba en nawi kaake ma. Haa